Ɓaa ɓe naati ɓe nangi ben makko, ɓe jogitike mo, ɓe wari mo ko nder palais nder ton. Hino anniyi yottanagol ben makko, yottanoo yimɓe makko ɓen, o sikkitaaki sa. Ko ɗon e ɗon o ukki ko nder caangol. Hino woodunoo ton mawɗo debbo, anndiraaɗo gannde ɓale. Oo mawɗo debbo hino yehi hoɗanma e hoore fello. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawi a abonike. Si tawi non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗo memata. Si a parii memude ɗon, ara layka vidéo on ɗo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka taali Tindi Pular TV ɗo, haray on fow on hiwraama, on jarnaama, miɗo lanndo si tawi hiɗon e jam. Menen ɗo e parti jam, alhamdulillah, hari non ɗe balɗe ɗo waylindiraama moƴƴa, e ɓini takko lewru on tigi waɗal ɗo vidéo. Hiɗon anndi ko o vidéo mi sakkitino waɗde ɗo, ko ɗon mi haalno programme ji ɗi on tigi jokki ɗin. Kono haray en hewtiti kadi, si Allah jaɓi, en fuɗɗitoto ɗo taali welɗi ɗin, inchallah. Haray restez connectés et partagez et likez. Habboɗon nouvelle vidéo ji goo kadi, si Allah jaɓi. Haray noon dédicace ji ɗin ko à partir de ɗo, après fuɗɗitoɗen okkitude kadi dédicace ji ɗin, si Allah jaɓi. Haray yehen ko taalol. Kun jiwun ɗo hikun inne Sarata. Ko jiwun welku wondude, himo wondi e ben makko. Ko ben makko wonno lanɗo saare maɓɓe nden fow. Ko o wondi e ben makko non, o wonno weltiiɗo, wewluɗo, weltorɗo laamu ben makko ngun. Sabu na ben makko ko lanɗo moƴƴo, lanɗo suɓaaɗo. Yimɓe saare maɓɓe nden fow hino weltori laamu ben makko ngun. Kala ko yi'uɗaa mo, himo jinda, himo fija. Sarata hino yiɗi yaltugol jinda, fija, fijida e pucci ben makko ɗin, yaha hettoo ben makko ko fillitotoo taarikaaji feƴƴuɗi. Ñanndere goo, ɓaa yehi haa naange yoroyi, telen kiikiiɗe, lanɗo goo himo innee Maamuudu. O immini surgaaɓe makko ɗiɗo yo naɓan mo leeter haa tawoya ben Sarata inneteeɗo on Maaliki, laamiiɗo on ndee saare inneteende Ayngel, haalana mo wondema himo teeɗii mo hawre hakkunde maɓɓe. Tawi non on lanɗo inneteeɗo Maamuudu, ko o faalaa ko yeeyugol doole oo lanɗo inneteeɗo Maaliki, hetta jawle ɗe o jogitii ton ɗen, doola yimɓe makko ɓen, watta fow laamu makko. Wa fewndo ko ɓen surgaaɓe ɗon hewtata ɗon fii haalangol lanɗo Maaliki, oo lanɗo Maamuudu haaliri nii, tawi lanɗo Maaliki o hebulaaki fii haɓugol, o wonaa pere hawre hakkunde makko e lanɗo goo, kono alaa ko o waawi. Ko waawɗaa, a tooñataa, kono a tooñetaake, ɗum a waawataa ɗum. Ɓaa yehii haa weeti, lanɗo Maamuudu o habbaaki hay ko habbeteegoy, o mooɓindir konu makko ngun kisan, ɓe iwri ko saare makko, ɓe fokkitani ndee saare inneteende Ayngel bimbi subaka. Naange hino fuɗa, hiɓe arda kamɓe e konu maɓɓe. Wa fewndo on tuma, Sarata kanko himo ko nder palais, himo ƴeewa, ndaara sagataaɓe, surgaaɓe ben makko ɓen, ko woni gerdude surgaaɓe oo inneteeɗo Maamuudu, arɗo yeeyugol doole ben makko fii hettugol laamu ben makko ngun. Himo darii, himo ndaarude fow no woni feƴƴirde. Sarata himo ndaara, himo huli, ɓernde makko hino duɗɗa, himo hulani ben makko, himo hulani yimɓe makko ɓen kadi. Ko non ɓe gerdaa ɗon, ɓe gerdaa ɗon haa ɓe fooli gardayɓe ben makko ɓen. Ɓe naati ko nder palais, ɓe tawi ton ben makko. Ɓaa ɓe naati, ɓe nangi ben makko, ɓe jogitike mo, ɓe wari mo ko nder palais nder ton. Ɓaa ɓe wari ben makko, ɓe nangi yimɓe makko ɓen fow, yimɓe maɓɓe ɓen foppu nanga, saare maɓɓe nden fow huɓɓa. Wa fewndo on tuma Sarata himo suuɗoo, himo ɗaɓɓa ko o rewa fii wata ɓe yi'u mo haa ɓe nanga mo. E hino jooni, ben makko waraama, sagataaɓe ɓe ben makko hoolornoo ɓen, ɓe foppu ɓurɓe ɓen waraama, yimɓe makko ɓen nangaama, yehi haa o suuɗike, o laawike kanko, kono saare maɓɓe nden fow ko kanko tun heddii. Ɓaa yehii haa surgaaɓe Maamuudu ɓen hooti, o yalti ko nder saare maɓɓe, himo jinda, himo wulla, ko kanko tun heddii ko saare maɓɓe tun. Hedditiiɓe fow si wonaa waraaɗo woo, ko nangaaɗo haɓɓaa, naɓaa. Tawi ñande woo ñande, surgaaɓe Maamuudu ɓen, ɓe artay ko saare ton ƴeewugol si hawrii woɓɓe luttaa. Si yehii non haa ɓe fow ɓe arti, Sarata haynike ɓe, o aray o suuɗoo, o ɓawnitoo fewndo ko ɓe rewata ɗon. Ɓe reway ɗon ɓe feƴƴa, hay e gooto yi'ataa mo. Sarata kanko tun o lutti ko saare maɓɓe nder ton, ndee saare inneteende Ayngel. Galleeji foppu liɓaama, sunnaama, ben makko waraama, musiɓɓe makko buy nangaama, o heddike kanko tun ko saare maɓɓe ton. Tawi buy kadi hino suuɗinoo ton, sifa makko kanko kadi. Ko non o woniri ko saare ton haa tawi o waawataa luttude ton kanko tun. Alaa mo o wallindira, alaa mo o o yewta, tawi jooni surgaaɓe Mamudu ɓen accitii woɓɓe goo e nanngaaɓe. Ɓe aray ɓe jinda ton, kono ɓe fow ɓe wontii senngo ley laamu o inneteeɗo Mamudu. On tuma Sarata kanko kadi o watti yaltude, o jinda o ukkondira e jamaa on. Yimɓe ɓen artii ko saare, kono hay e fus fayda heddaaki ton. Galleeji sunnaama, ñaameteeji bonnaama, yimɓe kelɗuɓe fow waraama fayda. Ñanndere goo, Sarata hino yalti, hino jinda, himo miijitoo ben makko, himo anndita ko ɓe ardata nokku ko o ari ɗon, himo inna ko fii honɗum saare amen nden yimɓe ari yeeyi men doole, wari woɓɓe sunni galleeji. Ko honɗum ben am bonni goɗɗo? Himo jinda kanko tun ko sera maayo, himo miijoo ɗum. Himo inna ko fii honɗum, ko non Sarata woniri ko saare ton, kono himo suuɗitii. O yiɗaa yo ɓe anndu ko kanko woni ɓiɗɗo lanɗo on, sakko ɓe nannga mo kanko kadi. Tawi e ngol ɗoo, ko surgaaɓe ɓen artani ko saare Maaliki Ayngel, ko fii nanngutugol kala heddinooɗo ko saare ton, mooɓindira ɓe fow, naɓa ɓe ko lanɗo Mamudu on woni ton. Tawi non Sarata ko jiwo ƴoƴuɗo, kala ko o yi'aa himo suuɗitoo, sabu na ɓornande makko nden e mbaadi makko ndin hino seedi e hedditiiɓe ɓen fow. Ɓeeɗaa si ɓe yi'ii mo tun, ɓe annday oo ɗoo ko ɓiɗɗo lanɗo on nii, maa ɗum ko ɓiɗɗo ɓattinooɗo e lanɗo on. Hino hasii ko ɓe wara mo. Ko ɗum waɗi kala ko o yi'aa himo suuɗoo. Ko ɗon ɓe rewi takko makko ɓe feƴƴi, ɓe yi'aali mo. O anndi non himo haani ɓurtude wattunorde yili, sabu na jooni yimɓe ɓen hino ɗuytoo tun ko saare maɓɓe tun. Kono non Sarata ko jiwo yiɗunooɗo hettagol mawɓe, ko paykun wondaynookun e mawɓe. O nanayno ben makko hino yewtidaynoo e ɓattiiɓe ben makko ɓen fii taariikaaji feƴƴuɗi e gunndooji ko mawɓe ɓaawo ɗoo waɗaynoo. Ben makko hino haalannoo mo gunndooji buy fii yimɓe waawɓe waɗde lekkeele, fii waɗugol ma a suusuɗo, fii waɗugol ma a kelluɗo. Kono ɗum fow ben makko haalanaali mo ko honto ɗum waɗetee, maa ko hombo waawi waɗude ɗum. Ɗum non maapini mo moƴƴa. Yehi haa a yehi kanko tun himo jooɗii, himo miijitoo fii ben makko, himo wulla. Hakkille makko ɗen fow ko woni ko anndugol ko honto kon ko ben makko wonnoo fillitanaade mo ɗon, fii yo o waawu yahude ton, o heɓa doole, o heɓa gannde, o ara o yottanoo ben makko, o hetta yimɓe makko ɓen fow, hara hay e gooto maccinɗinaali yimɓe makko ɓen. Ñanndere goo ɓaa yehi haa weeti, Sarata yalti, hino jinda. O yehi ɗon e nokkuure ko tawata hino heewi delboy e pitahoy. Ko kanko e ben makko ko ɓe woowunoo yaadude. Himo yaha, himo miijitoo fii mawɓe makko ɓen, o miijitoo fii yimɓe makko ɓen. Ko non o jokkiri, o jindiri ɗon haa o hewtoyi ko ladde. Ɓaa non o yehi haa o hewtoyi ko buruure ton, tawi ko buruure ton hino woodunoo ton mawɗo debbo anndiraaɗo Gannde Ɓale. Oo mawɗo debbo hino yehi hoɗanma e hoore fello. Ko kanko tun woni ko ladde ton. Himo huɓɓini yiite, himo jooɗii, himo iwloo. Ɓaa Sarata arii haa hewtii, o haynike oo mawɗo debbo. Hay kanko tigi himo jiɓi anndude ko honɗum addi mo ko hakkunde buruure ton, kanko tun o darii. On tuma tun mawɗo debbo on inni mo, "Arii boobo an on, ar, wata hulu hay e huunde. A sikkanay lan ko an tigi mi wonnoo habbaade ɗoo." On tuma Sarata huliti seeɗa. Kono o tawi ɓaa ko kamɓe ɗiɗo tun woni ko buruure ton, si tawii mawɗo debbo on ko ko boni faalananoo mo, o laawotaako. O ari haa o hewti. Mawɗo debbo on hewrii mo, anndini mo wonaa o waɗoowo ko boni, wata o hulu. Mawɗo debbo on tolni mo, weltanii mo, hoolini mo, inni wata o hulu, wata o aanu. Addani mo ñaametee, okkori. On tuma Sarata hendii ñaametee mo addanaa on, o ñaami, sabu na hari himo weelaa moƴƴa. Woniino balɗe o heɓaali ñaametee moƴƴo. Neɗɗo woowunooɗo ñaamude haa haara, bunginee. Jooni o wonay ɗoo balɗe o heɓataa ñaametee, maa ɗum hay si tawii o heɓii, wonaa ñaametee moƴƴo. Ɓaa o gaynii ñaamude, mawɗo debbo on fuɗɗii mo fillitanaade. Fillitanoo mo façon gannde ɗe o waawi waɗde, fillitanoo mo lamɓe ɓe o gollani, fillitanoo mo yimɓe ɓe o gollani e telen senngo ganndal ɓale. Ko ɗon o fillitanii Sarata haa hakkille makko ɗe waali. O anndi oo ɗoo mawɗo debbo, si hawrii o ne'ike, o jaɓii ko o tinndinta mo kon, no gasa o iwday ton e ganndal moolanaangal. Tawi non mawɗo debbo on ko neɗɗo yaawoowo faamude banii Aadama. O anndi kun jiwon ɗoo, kankon tigi kun anndaa ko honɗun addi mo ko buruure ton kanko tun. O anndi kadi oo ɗoo hino hatonqini e ballal. On tuma tun mawɗo debbo on inni, "Sarata, mi yi'ii yeeso maa ngon. Miɗo anndi neɗɗo aanuɗo, neɗɗo suniiɗo, neɗɗo hulɗo. An fewndo ko fewndiɗaa ɗoo, hita a hatonqini e wallegol. Kono non si tawii a jaɓii, mi wallete haa yi'aa anndaa mi wallii ma. Haray non ko mi toroto ma, ko yaa wonu hooliiɗo, kelɗuɗo, muññiiɗo, ŋaññiiɗo." On tuma Sarata hettii mawɗo debbo on, hettori mo hakkil e faamu. Ɓernde makko nden fuɗɗii waalaade. Gila ben makko feƴƴini, yimɓe ɓe makko ɓen nanngaa, ko e ngol ɗoo ɓernde makko fuɗɗii waalaade. On tuma o inni, "Neene baaba, ko on pati an. Hiɗon anndi ko mi anndaa, kono min kadi si Alla jaɓii, kala ko faalaɗon lan jannude, ko tawata wallitoto lan, on taway ko mi yiɗɗo janngude, ko mi welɗo jannude kadi si Alla jaɓii." On tuma Saarata hebulii janngugol kala ko mawɗo debbo on faalaa mo jannude. Ñanndere goo, Saarata e mawɗo debbo on hiɓe jooɗii. On tuma mawɗo debbo on inni mo, "Saarata, miɗo faalaa ma jannude huunde nde anndantaa hoore maa, si a waawii nde ɗoo, alaa hay e gooto mo hulataa ko hoore leydi ɗoo. Kono non ko ganndal e hakkil e habbitagol waawata ma okkude ɗum." On tuma mawɗo debbo on fuɗɗii yaltinde ko wa'ata wa ndaygu ko juuɗe makko. Saarata wayrayno hiɓe jooɗii, o tawa hiɓe yehi e nokku ko anndantaa hoore maa, a yi'ataa ton leggal, a yi'ataa ton hay e fus si wonaa weeyo. Hara mawɗo debbo on hino holla mo ɗon façon ndayguuji e façon pouvoirji. E nder ko mawɗo debbo on woni hollude Saarata ɗii piiji ŋalɗinɗi ɗoo, o miijii ko ɓernde makko, o inni, "Ɗum ɗoo tun yonataa lan fii yottanagol ben an e yimɓe an ɓen." Ɓaa mawɗo debbo on hollii mo ɗin piiji ɗum fow, yehi haa weeti. Saarata ari jooɗii yeeso mawɗo debbo on, inni, "Neene baaba, ko ko jannuɗon lan hanki, ko goonga, ko ganndal fow non. Ɓaa huunde si tawii a waawataa nde, wata yaw nde. Ngal ganndal ngal holluɗon lan ɗon, ko ganndal lekki yawre. Kono oo mo mi faalaa ittaade monee ɗoo, oo mo mi faalaa yottaade ɗoo, o'o wonaa on neɗɗo niinalaaniijo, ko on marɗo doole. Ko kanko wari ben an, nanngi yimɓe an ɓen foppo maccinɗini ɓe. Haray non ko mi faalaa, ko yo on wallan, jannon lan façon ganndal goo kadi, ngal tawata mi waaway yottanaade mawɓe an ɓen, mi yottanoo yimɓe an ɓen kadi." On tuma mawɗo debbo on hettii Saarata haa o gayni haalude. O inni, "Booba an on, mi nanii ko haaluɗaa kon. Miɗo anndi hiɗa hatonjini e ganndal marungal doole, ganndal kelɗungal. Kono hiɗa fanɗani. Ganndal ngal mi faalaa ma jonnude ngal, hiɗa fanɗani ngal moƴƴa. Ko a boobo, mi sikkaa a waaway foolude kon ko mi faalaa ma jannude ɗon. Si tawii a foolay, mi jannete. Kono non hino wondi e sarti. Haray aranun ɗun taw ko feere mi attoto ma jonnude. No wa'uɗaa ɗoo nii, kala yi'uɗo ma annday ko an woni ɓiɗɗo lanɗo on, maa ɗun ko a ɓiɗɗo ɓattinooɗo lanɗo on. Ko mi innata ma jooni, femmbu hoore maa nden haa nde laaɓa. Conci maa ɗen si ɗi tuunii, wata a woppu ɗi. Si a tuunii an kadi, wata a looto. Wa'u wa jeyaaɗo an kadi, wa'u wa nanngaaɓe ɓen. Immoɗaa ɗoo, yahaa ko saare. Si a yehii ko saare, ɓe yi'ii ma, ɓe sikkii ko a feetuɗo, maa ɗun an kadi ko a nannganooɗo neeɓi, waɗay haa hakkille maɓɓe iwa e maa few. On tuma non, a waaway janngude nder palais on fow no o waalori. Waawaa anndude kadi ko honɗun lanɗo on faalaa. Waawaa anndude kadi ko honno surgaaɓe makko ɓen darori nder ton. Si hawrii a waawii anndude ɗin piiji ɗun fow, fii yaa yahu yottonoyoɗaa ben maa, yottonoyoɗaa yimɓe maa ɓen fow kadi. Ko ɗun ɗon woni feere aranere nden. On tuma Saarata huliti seeɗa. O anndi ko ko oo mawɗo debbo haalani mo ɗoo ko ganndal e feere, kono hino hulɓinii. On tuma Saarata inni, awa, o waɗay ko mawɗo debbo on haalani mo kon. O etii haa o hootiti kadi ko saare maɓɓe. O yehi, o fuɗɗii taƴude juri makko ɗin. Ɓaa o taƴii juri makko ɗin fow, o seeki conci makko ɗin seeɗa, o tuunini ɓanndu makko ndun. Fii si ɓe yi'ii mo, yo ɓe sikku oo ɗoo kadi ko e jeyaaɓe ɓen o tawaa. Saarata hino taƴa sukundu makko ndun, ɓernde makko nden hino metti, kono alaa ko o waawi. Ɓaa o gaynii waɗde ɗun ɗon fow, o ƴetti linci tuunuɗe, o waanii, o fokkiti yahugol ko lanɗo on ko palais. Ko non Saarata jokkiri ñallal ngal fow himo seppa. O yehi haa o naatoyi ko saare. Ɓaa o ɓattoyike non ko nder saare, o haynii yimɓe buy hino jogitaa, woɓɓe hino haɓɓaa, hino fokkintinaa ko lanɗo on. Kono ɓen nanngaaɓe ɗon fow, hay e gooto kadi annditaali Saarata ko e arde o woni. On tuma ɓe fow ɓe nanngaa, ɓe naɓaa. Ɓaa ɓe hewti, Saarata e goreeɓe makko goo ɓe accitaa ko nder palais ton, yo ɓe wonu nder ton kamɓe, ɓe golla ton golle hoy tosokoy. Saarata hino ko nder palais, ɓernde makko hino metti, himo sunii, himo aani. Himo yi'ude yimɓe makko ɓen ko wonaa waɗeede kon, himo anndi ben makko meeɗaa waɗirde nii yimɓe. Goɗɗo immike ko immii, arii warii ben makko, nanngi yimɓe makko ɓen fow, maccinɗinii ɓe. E hino ko o paykun, o alaa doole yottagol. O yehi ɗaɓɓoygol ganndal ɓale. Kono mawɗo debbo on, ko ndee feere ɗoo attii mo jannude. On tuma o watti gollude ko nder palais nder ton. O golla golle labaaɗe, golle moƴƴe. Ko non o wakkilori ɗun fow ko fii tun yo o waawu ɓattaade lanɗo on. Kala ko haanaa waɗeede ko nder palais nder ton, o habbortaa hay e gooto. O immoto kisan, o ara o waɗa, o waɗira no labiraa. Ko non o woniri nder ton haa tawi jooni wa'ii wa si ko ko nder palais nder ton kanko o jeyaa. Hakke man ko o woowi nder ton. Ɓaa non hari o woowiino wonugol e nder palais. Tawi jooni ko nder palais nder ton, alaa hay e nokku ko o faaletee yaade, ɓe salanoo mo. Gila ɗun ɗon, o watti maanditaade kala piihun kun o yi'i ko nder palais nder ton. On tuma o anndi mo haani waɗude doy fii wata o heño haa goɗɗo annda hino woodi ko o faalaa. O inni jooni yo o waɗu doy haa ñandeere goo tun no gasa o gayniday e lanɗo on few. Ñandeere goo Saarata hino golla ko nder palee nder ton. O wattonori yili, o nani surgaaɓe ɗiɗo gardiyen ɓe nder ton hiɓe yewta. Oya hino inna, "Ee, oo lanɗo men ko buy o yiɗi rewɓe. Kanko o suusataa yi'ude jiwo labaaɗo. Haray hakkille makko ɗen fow yaarii senngo. Min hila ŋaldi e oo." Oya inni, "Ee, an a anndaa sa. Min mi heɓay ɗoo jooni duuɓi 30 hilan gardude ɗoo. Kono kala jiwo labaaɗo mo o yi'i, haray on tigi ko ko faalaa woo waɗata mo." On tuma Saarata hetti, nani ko ɓen ɗoo woni haalude kon. O anndi ɓee ɗoo ɗiɗo le wonaa humpaaɓe lanɗo on nii. Ko ɓe woni haalde kon ko goonga. On tuma o heɓi ɗon feere. On tuma Saarata inni jooni, gila hannde, yo o ɓornu conci laaɓuɗi, o moƴƴintinoo haa labee. Hino gasa tawi lanɗo o yi'ii mo, yiɗay mo. Si tawii non lanɗo o yiɗii mo, o etoto haa o watta yi'ude ko honto lanɗo on woni waalude, heɓa feere no o waɗira lanɗo on. On tuma gila ɗon, Saarata fuɗɗii moƴƴintinaade, mooroo haa labee, lootoo haa laaɓa, ɓornoo conci laaɓuɗi, fotuɗi, moƴƴintinoo haa tawa moodi o ko haawa ɗoo. So o gaynii waɗde ɗum fow, o ɓornike haa labaama, o ara o daroo fewndo ko lanɗo on rewata ɗon, yaha ittoygol kooƴe, maa ɗum fii yahugol yewtida e yimɓe ɓattiiɓe mo ɓen ko nder palee nder ton. Tawi Saarata fewndo o arnoo tun tun ko o paykun, ko kanko naɓanaynoo lanɗo on fuleerji, maa naɓano mo piiji goo. O hettike gardi korɓe ɓen ko ɓe haali kon. O anndi lanɗo on ko debbo labaaɗo woni point faible makko on. O rewi e ngal dambugal ɗon. Nden ñande ɓaa Saarata ari, jonni lanɗo Maamuudu fuleerji ɗin, o wattonori non yili moƴƴa e kun jiwun ɗoo. Ñandeere goo kadi himo yalta ko nder palee. O ari o tawi Saarata hino ɓornii haa labaa, hino darii. O hewri e mo, o inni, "Hiɗa e jam?" Saarata inni, "Hii." O inni, "An ko gila honde arɗaa ɗoo?" Saarata inni mo, "Min gila ko mi woni paykun hilan nder gaa. A alaa wattanorde yili e an tun, kono ko min woow maa addande fuleerji ɗin. Nder gaa fow mi gollay nder gaa, ko a alaa wattanorde yili e an tun." On tuma lanɗo Maamuudu wi'i, "Awa ko goonga maa dey, sabuna ko e wattanorde yili e maa mi woni." On tuma lanɗo Maamuudu ko honɗun o eɓɓi waɗugol jooni? O ndaari o tawi kun jiwun ɗoo ko jiwun labaakun, ko jiwun markun hakkille. O anndaa ko ben makko o warunoo. O anndaa kun jiwun ɗoo kadi ko takko jooma gannde kun jooɗotonoo, kun fillitanii histoireji. Ɗimmun ɗun, o yahi o yiidoyi e mawɗo debbo on. Mawɗo debbo on jonnii mo feere. O ari o gollitiri nden feere nde mawɗo debbo on haalani mo ɗon. On tuma lanɗo Maamuudu anniyii jooni Saarata ko takko makko wonata. Si yehii haa o njanɗii, o ƴoƴi, o jomba mo. On tuma lanɗo Maamuudu ƴetti Saarata, ɓurti mo ɓannude takko makko. Tawi jooni ko nder palee nder ton fow, alaa hay e nokku ko Saarata haɗetee yo rewu, maa ɗun ko o haɗetee wata o naatu. O watti non ɓornaade kadi conci labaaɗi, ñaama ñaameteeji moƴƴi, lootoo haa laaɓa. Ko kanko kadi sennditanta hooreeɓe ɓen, ɓattiiɓe lanɗo on ɓen ñaameteeji. Saarata, hay si tawii ɓernde makko nden hino metti, o aru fii yottanagol mawɓe makko ɓen e yimɓe makko ɓen, o jogitii ɓernde makko nden moƴƴa, o holliraali ko honɗun addi mo nder ton. No balɗe ɗen woni juutirde non, tawi jooni lanɗo Maamuudu ɓannitii Saarata moƴƴa, yiɗii mo moƴƴa, o ɓornay mo conci labaaɗi, o inna, "Wonu takko an, wata hulu hay e huunde, min ko min ɓannotu maa. Kala ko faalaɗaa, waɗu. Kala ko faalaɗaa nder gaa kadi, lanndo lan, mi waɗante." Yehi haa tawi jooni lanɗo Maamuudu ko Saarata ɓurata yewtudude. Himo ɓanni mo takko makko. Si o jinnday ko nder palee nder ton, ko kanko e Saarata jinnditata. Ñaametee makko on, o innay ko Saarata addanta mo mo. O yiɗi Saarata moƴƴa, o ɓanniti Saarata. On tuma ɓaa yehi haa Saarata humpitike wondema oo lanɗo hino yiɗi mo, o ɓurti non wattonorde yili ka nder palee nder ton. O watti jinndude, yaha ndaara ko armeeji ɗin maraa ton, ko defte ɓooyuɗe maraa, gunndooji lanɗo on ɗin fow o eti haa o humpitii ɗi. Ñandeere goo, ɓaa yehi haa telen kiikiiɗe, Saarata yehi hino moƴƴinana hoore makko ñaameteehoy. Ko e nder ko o wonnoo moƴƴinde koy ñaameteehoy ɗon, o annditi de mawɗo debbo on hino woodunoo ko janni mo. Hino woodi ko moƴƴinanta goɗɗo, si o ñaamii ɗun ɗon, o ɗaanoto hattirde ɗaanagol. Tawi non mawɗo gorko on, lanɗo Maamuudu, o haalanii Saarata wondema himo faalaa mo jombude. Saarata kañun kadi salaaki, ɓaa yehi haa o jiwɗii jooni. Yimɓe saare nden ɓen fow humpitii ɗun. Lanɗo Maamuudu ko honɗun waɗi? Ko haalangol jamaa on fow mo kala yo hebulano peera hakkunde makko e Saarata on, sabuna ko peela moolanaaɗo, peera welayɗo. Ka fewndo on tuma Saarata kanko kadi himo etoo tun, himo ndaara ko honɗun e feereeji o waawata waɗude haa o gaynida e oo lanɗo. Sabuna himo anndi ko ngol laawol ɗoo tun o waawata rewde, o waawa yottanaade mawɓe makko ɓen e yimɓe makko ɓen. Ɓaa yehi haa ñalaande nden hewti, peera on saataama. wi'aama haa ñalaande nden hewti, ñande peera on, lanɗo on nodditi mbattulaaɓe makko ɓen fow, mo kala ɓorni haa laba. Saarata ɓorna haa laba, kanko kadi o ɓorni haa o laba. Yimɓe hino jooɗii. Saarata e lanɗo Maamuudu hiɓe rewa ko hakkunde jamaa yaha ara. Kala ko yi'uɗaa lanɗo Maamuudu himo moosi, himo weltii. Saarata kanko kadi himo suuɗi monee mo o wondi on e mettu ɓernde mo o wondi on. Himo faaminkini, himo yiɗi oo mawɗo moƴƴa. Mawɗo on anndaa ko yottanagol mawɓe makko ɓen e yimɓe makko ɓen addi mo ko nder pale. Lanɗo Maaliki weltori ɗun ɗoo no moƴƴa. Sabuna kun jiwun ɗoo ko maccinɗinegol addanoo. Jooni o dankike kun haa kun ƴoƴi, kun labaama. On ɗoo yo yilto wona ɓeyngu makko, haray wonii jeyanɗe ɗiɗi. Peera on feƴƴiri no labiraa. Lanɗo on sikkitaaki hay e huunde. Façon ñaameteeji welɗi fow moƴƴinaa. Ñaameteeji njaranji, kanko e Saarata hiɓe yara, yimɓe ɓen hino weltii. Tawi non jaka jemma, Saarata ko honɗun waɗi? O ƴettuno kin lekki ki mawɗo debbo on haalannoo mo ko honno waɗirtee. O waɗi ki ko nder jus lanɗo on. Lanɗo on anndaali, kanko himo weltii tun, himo anndi o heɓii ko o wonnoo ɗaɓɓude kon. Ɓaa ñallaama ɗon, oo lanɗo hendiki ɗun yari. Ko naange ngen mutoyta, lanɗo on, o ŋoŋiino. O yehi ko saambur makko, o waali, o ɗaani. Tawi jaka ko honɗun Saarata waɗi? Tawi jaka ñande o yahunoo nokku ko armeeji ɗin waɗaa ɗon, o ƴettuno laɓi seeɓuki welki, o maritori. Hay ñande peera makko on himo jogitii ki. Hay e gooto anndaa. Ɓaa yehii non haa lanɗo on ɗaanike, ɓaa ko kanko woni ɓeyngu lanɗo on, hay e gooto haɗataa mo yo yahu o naatoya ko saambur ko lanɗo on waalii ɗon. On tuma o yehi o naatoyi, o yaltini kii laɓi makko. O yehi haa o ɓattii oo lanɗo, o wari lanɗo on. Wa fewndo on tuma, yimɓe noddanooɓe ɓen fow hiɓe jooɗii to e saambur yaajuɗo, hiɓe yara, hiɓe ñaama, hiɓe fija, hiɓe jala. Ɓe anndaa hay fus ko woni feƴƴude ko lanɗo on. E nder ko ɓe wonnoo ton hiɓe waɗa ko ɓe faalaa, Saarata yalti, hino jogitii laɓi kin. O ari o inni, "Hey, ko onon, gila hannde on alaa lanɗo inneteeɗo lanɗo Maamuudu, mi warii mo." On tuma yimɓe ɓen fow ɓattinooɓe lanɗo on ɓen, ɓe fuɗɗii dogude yaha nannga mo. O inni, "Hey, ka onon, ko min wi'etee Saarata. Ko min woni ɓiɗɗo oo inneteeɗo lanɗo Maaliki. Ko oo ɗoo lanɗo yahunoo wari ben an, wari sagataaɓe ben an, nanngi yimɓe an ɓen maccinɗini. Ɗun ɗon fow feƴƴi e yeeso an. Alla walli lan mi suuɗii, hay e gooto yi'aali lan. Ko gila on tuma mi anniyii mi yottanto mawɓe an ɓen, mi yottanoo kadi yimɓe an ɓen." On tuma jamaa on fow ŋalɗi. Mo kala jiɓi anndude ko honno oo debbo ɗoo heɓiri ɗee hakkille ɗoo fow gila ko o woni paykun, haa o waawi waɗude kon ko o faalanoo waɗde gila ko o woni paykun, o waylaali. On tuma gardikooruɓe ɓen fow ari jicci yeeso makko. Ɓe jaɓi, ɓe ɗofti. Gila hannde ko kanko woni lanɗo on. On tuma ɓaa ɓe fow ɓe jiccike yeeso makko, ɓe teddini mo, ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe jonniti mo, ɓe inni kala ko o faalaa yo o haalu, ɓe waɗanay mo. Gila on tuma Saarata woni lanɗo. Saarata ko paykun, o ƴoƴiraali non, kono hakkille makko ɗen e feereeji ɗi o woni yaltinde ɗin, ko ɗin waɗi haa o waawi laamaade leydi ben makko ndin jooni e leydi arnooɗo dooli ben makko on wari mo e hoore tooñe. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow watti haalude fii innde Saarata. Yehi haa ɗun layi jindi e peeji ɗin fow, haa ɗun tawoyi lanɗo goo ton. On lanɗo ɗon hino innee Mannga. Tawi on lanɗo ɗon himo weldunoo moƴƴa e lanɗo Maamuudu. Ɓaa o humpitike ɗon, kanko kadi ko on lanɗo marnooɗo doole, mari sukaaɓe waawɓe haɓude, mari pucci, anndi no haɓirtee, waawi haɓude. Ɓaa non o humpitike, on njaatigiijo makko, weldiijo makko waraama. O anniyii o yottanto kanko kadi njaatigiijo makko on. Sabuna debbo waawataa waɗude feereeji mun ɗin fow haa wara njaatigi makko, o accira non e hoore himo mari doole, himo waawi haɓude, himo anndi honno haɓirtee. On tuma kanko kadi o mooɓindiri kala suka mo anndantaa hoore maa hino ko senngo ley laamu makko. Ɗon kadi yiite ngen fuɗɗii huɓɓitude hakkunde Saarata e lanɗo Mannga. Saarata himo laami leydi ben makko ndin e leydi lanɗo Maamuudu ndin. O hawtindiri woni leyɗe ɗiɗi. Ko lanɗo doolunooɗo ben makko, tooñi ben makko, wari mo, maccinɗini yimɓe makko. Ko on ɗon Saarata ari wari, wariri hakkil e hoore sonkaali, goɗɗo goo maayaali si wonaa kanko. Ɓaa non lanɗo Mannga humpitike ɗun, o haɓɓitii o yottanto njaatigi makko. Ko honɗun feƴƴata hakkunde lanɗo Saarata e lanɗo Mannga? Saarata non, o artuno ben makko ko laamu. Yimɓe ɓen fow hino yiɗi mo. Jamaa on fow hino weltori mo. Sabuna himo moƴƴi jikku, himo laaɓi ɓernde. Ñande fini weeti woo, o nodditay mbatulaaɓe makko ɓen fow, o inna yo ɓe yewtito ko honno leydi ndin yaarata, ko honno ɓe gerdata haa ɓe heɓa ngurndan newiiɗan. Kono e nder ko o wakkilii ɗun ɗon kon fow, himo huliti seeɗa, sabuna himo anndi no o hendori ngu laamu ɗo ni sattaali hay e seeɗa. O hoolaaki si tawi ngu laamu ɗo ngu ɓooyay e juuɗe makko, e hoore kadi hara himo wuuri. Gila on tuma, Saarata acciraali hoore makko ni. Ñande fini weeti woo, o noddita mbatulaaɓe makko ɓen fow, o lanndoo ɓe feereeji, o lanndoo ɓe balle, o lanndoo ɓe kadi ko honno ɓe yiiri no saare nde woni yaarude ɗo nii. Kala ko tawata hino ɓoyli, o wurta. Kala ko tawata ko nii haani waɗirde, o ɓurta wakkilaade haa no ɗum ɗon ñiiɓira. Ñandere goo, himo yalti ko palais, himo yewtida e gollayɓe ɓen ko nder palais nder ton. E nder ko darii ɗon, himo yewtida e ɓen ɗon kon, goɗɗo iwri ko iwri ari. O inni ko an yo lanɗo Saarata, miɗo salmina ma, miɗo hiwro ma, miɗo teddina ma. Haray min ko mi nelaaɗo. Ko lanɗo manga immini lan yo mi aru haa mi hewta ko mon ɗo, mi humpita on wondema o lanɗo laaminooɗo ɗo, wi'eteeɗo on lanɗo Maamuudu, ko njaatigi makko, ko giɗo makko, ko weldi makko. Haray o humpitike wondema ko an woni sabu lajal makko. Wo non o accirtaa non, ɓuttirtaa non. Ko o njaatigi makko, ko o giɗo makko, ko o weldi makko. Haray ko yaa heblo. Habboraa mo jemma, maa ɗum ñalorma, maa ɗum kiikiiɗe. A daɗataa mo. Annda tawi ɗum ɗon fow Saarata hino heblinoo fii mum. Kanko e wonde himo heblinoo fow, himo heblii kala huunde artunde ɓaawo henndaade laamu makko ngun, o daroto fewtondira e nden huunde ɗon, ɓernde makko nden waalaaki. On tuma o immi o yehi ko hooreejo gardikoorɓe makko ɓen. O inni on nanii ngal nelal ngal yottinaa ka men ɗoo, ɗoo wonaa min tun wonaa araneede, ko en fow. Haray non si en wakkilaaki, ɓe aray ɓe wara en, ɓe nannga yimɓe men ɓen, ɓe maccinɗina, ɓe laamoo leydi men ndin, ɓe laamoo leyɗe maɓɓe ɗen. Haray non en foofi. On tuma Saarata tawi hino mari tun suka mo o heewnoo ko o yewtidata, mo o weldunoo moƴƴa. On tuma o ari o tawi mo. On suka ɗon hino innee Aadama. O inni, "Aadama, a nanii ko nanɗen ɗoo kon ka? Haray ko mi toroto ma ko yaa wakkilo. Waɗu kala ko waawuɗaa, kala ko annduɗaa. Dartoɗen oo lanɗo faalaaɗo arde, yottanoo oo lanɗo wonnooɗo ɗoo, lanɗo tooñoowo. Haray non min ko mi faalaa, hilan hoolii arme men ɗen moƴƴa, kono miɗo faalaa wallitotooɗo en. Ben an hino heewnoo njaatigiiɓe. Taa yi'u oo lanɗo ɗoo waawii ben an foolii ɓe. Ko ɓaa hari ben an anndaa, oo ɗoo hino hebilii fii arugol tooña mo. Ko ɗum waɗi ben an heɓaano ballo. Kono min hilan anndi njaatigiiɓe ben an ɓen fow, hara ko lamɓe kadi, en nelay haa e maɓɓe, ɓe ara ɓe wallitoo en, en foolay wata en hulu." O yehi o haalnoyi hooreejo gardikoorɓe makko ɓen fow, o inni armeeji ɗin fow yo yaltine. Sukaaɓe ƴoƴuɓe seeɗa ɓen fow yo ɓe ɓorne teniiji, yo ɓe elte, yo ɓe jonne armuji. Haray ɗoo non, gooto kala e me'en hino haani danndude leydi mun ndin. En fow mo kala si tawii jogitike wondema ko leydi an ndin mi woni danndude, en foolay. On tuma mbatulaaɓe makko ɓen fow mo kala jaɓi ko o haali kon, ɗoftii ko o yewti ɓe kon. Mo kala yehi, hinnii gollal ngal Saarata holli mo ngal. On tuma Saarata jooɗii miijitii, o inni, "Mi ɗaɓɓii solon, miɗo habbii weldiiɓe ben an ko ara wallan mi. Kono ɗum ɗon tun yonataa lan. Miɗo anndi kadi hilan mari surgaaɓe kelɗuɓe. Kono ɗon kadi yonataa lan. Ko maa mi yeltito haa e juuɗe oo mawɗo debbo jonnunooɗo lan feereeji haa mi waawi wonde lanɗo, mi yottanoo ben an e yimɓe an ɓen. Ko maa mi yeltito haa ko makko, o haalna lan feereeji goo kadi. Mi haalna mo ko e honɗum mi fewndi fewndo ɗoo. No gasa o heɓanay lan feere moƴƴunde nde tawata mi foolay." On tuma o immii o yehi, o haalani Aadama. E nder nden jemmaare ɗon, himo yahude, kono wata o jokkutu mo, wata o tefu, wata o ɗaɓɓutu mo, o artay. On tuma Aadama nani ko haalanaa kon. Ɓaa yehi haa jemminii, Saarata immori doy, yalti, yehi naatoyi ko ladde, hino ɗaɓɓitoyde mawɗo debbo on kadi. Saarata non e ngol ɗoo ko o yahata ko ladde ton, o ɓornaaki dey ɓornande lanɗo. O yahi o ɗaɓɓitoyi conci toonuɗi, o ɓornii fii wata goɗɗo annditu mo. Kanko tun o immii jemma ɗon, o hulaali, himo rewa e ley leɗɗe. Kanko tun himo yaha. Yehi haa o ɓattii ko mawɗo debbo on wonnoo ɗon. Himo yaha, ɓernde makko nden hino duɗɗa. Wonaa kulol nde woni duɗɗude. Ko nde woni duɗɗande ko cuucal e hoolaare e wakkilaare. Ɓaawo immike o ari haa o hewti, o tawiti ɗon kadi mawɗo debbo on hino jooɗii takko yiite hino iwloo. Ɓaawo hewti o jooɗike, mawɗo debbo on inni, "Ko ayyo boobo an on, gila yaaɗaa ɓooyi a artaali. Kono ko wonnoɗaa miijaade fii an kon, mi anndi, mi annduno a aray. Miɗo anndi kadi ko honɗum addu maa. Ko ko faalaa waɗde, ko ko saataa waɗegol ka maa, wata a hulu, wata a ngoƴo. Si a wakkilike a foolay. Haray jooni non ko honɗum mi faalaa waɗande ma ɗoo? Ko jannugol ma ganndal ɓale ɓurngal toowude ganndal ngal mi jannunoo ma ngal ɗoo e ndee." On tuma mawɗo debbo on fuɗɗii mo haalande sartiiji ɗin. O inni, "Hino woodi dow doole gandal ngal mi mari ɗo, ngal mi andi fii mo. Si hawri a jaɓi waɗirde no mi yamirma non, a hulaali, a ɗenƴaaki, mi yi'aali dartotooɗo ma ko laamu maa ɗo on. Haray non ko jarrabuyeeji tati, sartiiji tati mi wallinanta ma. Hiɗa du'aa ɗi foolude fii yaa waawu fooloyde. Haray non ngal gandal ɗo, aranun ɗum ko darndagol hakkille maa ɗen, si tawii hiɗa suusi, maa ɗum si tawii ko a huloowo. Darndo ɓernde maa nden, si hawri, si sattii a accitay, kaa si sattii a wakkiloto. Haray non a du'aaka hulde, a du'aaka aamude. Hiɗa du'aa wakkilaade haa foolaa ɗii jarrabuyeeji tati ɗo. On tuma Saarata wi'i, "Neene baaba, wata on hulu, si Alla jaɓi, kala sarti, kala jarrabuyee mo wallinon ɗon lan, mi waɗay mo. Sabuna ko maa mi wallitoo yimɓe an ɓen, mi ittanoo ben an mone." On tuma mawɗo debbo on inni, "Awa," inni, "Immo yehen." Mawɗo debbo on immodi e Saarata, naɓi mo ɗon haa e dambugal fammeere. Dambugal fammeere nden hino winndaa ɗon binndi ɗi anndantaa hoore maa Saarata meeɗaa yi'ude sifa majji, wonaa fii innugol janngayɗi. Dambugal fammeere nden kadi a sikkay ko neɗɗo moƴƴini. Ɓaa ɓe hewtii ɗon, mawɗo debbo on inni, "Ko sarti aranni ɗin ni, ko jarrabuyee arano on ni." Mawɗo debbo on inni, "Façon piiji hulɓinii ɗin fow hino e ndee jarrabuyeere aranere ɗo'o. Haray non a du'aaka hulde, a du'aaka yiltitorde ɓawre." On tuma Saarata taƴiti foofaango, o naati ko fammeere, o yaltitoyi ɗon e nokku goo kadi. Ɓaa o naati nder ton, ko ndayguuji yi'ataa hino wiira. O ɗenƴaaki, o hulaali. O naati ko nder fammeere nder ton fow, himo laƴƴa gite, himo ndaara. Ko nder fammeere nder ton non woni seeɗa tun, o nani hito. Tawi ngon hito ɗon hino nandi e hito ben makko ngon moƴƴa. Hito ngon hino inna, "Saarata boobo an on, wata a hulu, a foolay, wakkilu tun, miɗo weltani ma." On tuma tun Saarata fuɗɗii hulitude. O annditi de ko mawɗo debbo on haalani mo kon. O inni, "Kisan mi nanii ko haaluɗon kon. Min oo arɗo ɗoo non, goɗɗo waawataa lan hulɓinde. Ben an neeɓii ko feƴƴini. Wonaa hito ben an ngon nii." E nder ko o gaynta haalude ɗon kon tun, a sikkay ko goɗɗo ƴetti mo, yaltini mo ɗon. Tawi jooni himo yehi, himo yaltiroya ɗon e dambugal goo. Jarrabuyee arano on, o foolii mo, sabuna ko o nannoo ɗon hito ben makko, si o huluno haa o noddi ben makko, haray no bonti. Kono o fooli ɗon few, o hulaali, o ɗenƴaaki. Ko non o jokkiri, himo yaha, o seppi ɗon haa nokku tun. E nder ko o woni yaade ɗon kon tun, o wattunori yili, o tawi himo darii ɗon e takko caangol, caangol deƴƴungol, yaajungol. On tuma woni seeɗa tun, o nani hito hino inna mo, "Jarrabuyee arano on, ko ngol caangol ɗoo du'aɗaa lumbude." On tuma Saarata wogginii kisan. O fuɗɗii miijitaade ko honno o waawata lumbirde ngol caangol deƴƴungol ɗoo. Tawi non ngol caangol, ngol welaa lumbude few, sabuna ko façon kulle ñaamayɗe fow woni nder ton. Kono ɗun fow waɗaali. Ɓaa tun Saarata hino anniyii yottanagol ben makko, yottanoo yimɓe makko ɓen, o sikkitaaki sa. Ko ɗon e ɗon o ukkii ko nder caangol. Himo yaha, himo fubboo, kulle hino iwtiri ɓaawo makko, ngil kala hino faalaa mo nanngude. Kono ɗun waɗaali haa Saarata huli, maa ɗun yiltori ɓawre. Kala nde yehi haa o wa'i wa si o lumbi, kullel goo yaltoya yeeso makko, tawa ɗun hino waɗi morolonji ndiyan hino ardi e ɗee kulle. Kono Saarata hulaali, o ɗenƴaaki. Ko ɗon o wakkili, o girdi e ɗee kulle, façon kulle ɗen fow hino ko nder caangol nder ton. Ko non o fobbori haa o lumboyi. Caangol ngol, sa yi'ii ngol, a sikkay ngol yaaja. Kono kanko innaaɗo yo rewu ton on, kala ko o wakkili, o suusi, Alla wallaali mo, o hulay. Ɓaa no yehi haa o lumbi, o weltii. On tuma o inni, o feƴƴii jarrabuyee ɗimmo on, heddii gooto jooni. Ɓaa o lumbi, o ari ɗon e nokku, o darii, niɓɓaa, weeta. On tuma o nani ɗon hito hino inna, "A feƴƴii jarrabuyee arano, a feƴƴii ɗimmo. Oo tammo ɗoo non, a alaa ngal cuucal, a alaa nden ɓernde, a alaa ɗen doole. Ko ɗoo perdataa fow." E nder ko o darii ɗon kon, hito ngo wi'i mo, "Yahu ɓattoyoɗaa ngal leggal ɗaa." Saarata hino yaha, alaa wattunorde yili sa piiji hulɓiniiɗi wonɗi ko ladde tun ɗin. O immi o ari haa ko takko leggal. Daragol makko meema leggal ngal, ko wa'ita tawa neɗɗo mayɗo haa ñoli, haa heddii ƴi'e ɗen tun yaltiti yeeso makko, hino faalaa mo hulɓinde. Tawi jaka kin lekki ki o meemi ɗon, ko noone man e façon jinnaaji woni ton. On tuma hito ngon ari, inni ko, "Ayyo Saarata, hiɗa du'a haalande kii lekki ɗoo haala laaɓuka pos, rewka laawol ka aldaa e sikke." Tawi non gila Saarata ari ko ladde ton, gila ko o ɓattii kii lekki ɗoo, ko o so'i kon ko ɓandu makko, hari o meeɗaa so'ude sifa ɗun ɗon ko ɓandu makko, o santiri kon. On tuma o ari, o meemi lekki kin, o monni. O inni, "Haray ko onon ɓee hoɗuɓe ɗoo, ko min wi'etee Saarata, ko min wonnoo ɓiɗɗo lanɗo Maaliki." O inni, "Haray ko addi lan ko mon ɗoo, ko ɗaɓɓugol ballal, ɗaɓɓugol doole, fii ko mi wallitora ɓee lamɓe arɓe tooñi mawɓe an ɓen, maccinɗini yimɓe an ɓen. Mi ari mi yottani ɗun ɗon mawɓe an ɓen e yimɓe an ɓen. Goɗɗo goo kadi immike inni ɗun ɗoo waawataa wonde. Jooni non haray ko mi faalaa ko yo wallan, jannon lan ɗoo gandal ngal tawata si tawii hilan mari ngal ko haa mi maaya, goɗɗo waawantaa lan hay e huunde. Woni seeɗa tun ko wa'ita tawa goɗɗo kadi yaltiti, no rawni pen, no fokkitiri e makko. On tuma ɓaa jinnaaji ɗin ari haa takko makko, inni, "Awa Sarata, mi nanii ko haalɗaa kon. Haray non ko ko min faala maa jonnude ɗoo, ko maa wonaa neɗɗo tiiɗuɗo, neɗɗo kelɗuɗo. Si wonaa ɗun, moƴƴataa e maa an tigi." Woni seeɗa tun, henndu wifi ɗon, o so'i ko ɓanndu makko, doole ɗe o meeɗaano sikkude, ɗe o meeɗaano heɓude, arii e makko. On tuma o jarni jinnaaji ɗin ɗon, o yiltitii, o yahi ko mawɗo debbo on. On tuma tun mawɗo debbo on weltii, inni, "Ee Sarata, a jaaraama, mi weltike. Ko an foolata, wata ɗun maapine." On tuma Sarata immii, fokkiti yiltagol ko saare, haa o yiɗaa yo weetu, hara o alaa ko nder palee nder ton. Ko o iwrata ko ladde ton non, ɓaa o arti, yehi haa weeti, o yalti, o ndaari, o tawi yimɓe saare makko ɓen fow nootike mo, nootorike mo doole. Tawi Aadama mo o accirnoo laamu ngun on, on o hollii ɓe laawi moƴƴi fii ko ɓe waawata rewde, haa hara oya lanɗo wi'eteeɗo Mannga foolaali ɓe. On tuma Sarata immii ari haa yeeso Aadama, inni, "Mi yi'ii ko wonɗon hebulaade kon, mi weltike moƴƴa." On tuma Aadama wi'i, "Gila iwɗon ɗoo, ko entraînement heɓi entraînement, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Haray wata fus maapin on, wata on suno." On tuma Sarata inni, "Awa, ko ɓaa ɗoo hilan anndi, lanɗo Mannga wonaa lanɗo foylemmaajo non, ko lanɗo kelɗuɗo, waawɗo haɓugol, annduɗo no haɓirtee. Kono si Alla jaɓi, si o arii o tawii en ɗoo, o annday tooñuɗo, Alla yottanto tooñaaɗo. Haray non ko du'aɗen ko wakkilagol, yiɗana hoore men, yiɗana yimɓe men ɓen." On tuma Sarata winndani leeter lanɗo goo, njaatigiijo ben makko non, fii yo on lanɗo ɗon aru walla mo. Tawi non on lanɗo ɗon ko lanɗo moƴƴunooɗo, welɗo wondude, teddinɗo yimɓe makko ɓen. Jamaa on fow ko anndiri mo ko moƴƴere jikku. On tuma o nodditi gardikorɓe ɓen fow, mo kala hino armi moƴƴintini haa moƴƴi. Ɓe yalti ko saare maɓɓe fow. On tuma ɓe fow ɓe ari ɓe dari, ɓe sirsirtini. Sarata hino ɓorni conci lanɗo, hino haalana ɓe ko ɓe nanata. On tuma woni seeɗa tun, sagata immoyi ko lanɗo ko o ɗaɓɓirnoo ton ballal. O ari o inni wo lanɗo on jaɓii ko wi'uɗaa kon. O nottoma, o wallete kadi, o anndinte ko kanko e ben maa wonnoo weldiiɓe. On tuma Sarata haalitani nelaaɗo arɗo ɗon on noone ɓe wuuriri on fewndo on tuma. O haalani mo kadi, o inni, "Haray ɗoo ko yaa anndu miɗo hoolor ma." On tuma on lanɗo ɗon tigi o ari fii yewtudugol e Sarata. Sarata weltii moƴƴa non. On tuma lanɗo wi'i, "Min hilan anndi no haɓirtee. Miɗo waawi haɓude. Wata hulu. Miɗo anndi an kadi ko a ɓiɗɗo kelɗuɗo." On tuma Sarata taƴiti foofaango, weltii moƴƴa, weltanii on njaatigiijo ben makko ko o nootii mo kon. O haɗaali ɗon tun, o immi o ari fii wallitagol mo kadi. On tuma lanɗo on jooɗii miijitii seeɗa. O ndaari o tawi oo jiwo ɗoo si o wallitaama ka tigi tigi ko neɗɗo kelɗuɗo. Lanɗo on tabintinni ko ɓernde makko, o fiɓi anniye wondema o wallitoto Sarata, o haɓida e ayɓe Sarata ɓen. Himo anniyii kadi o waɗay kala ko o waawi kon fii yo ɓe waawu gañaade hawre wonde waɗde hakkunde Sarata nden e arɓe faalaaɓe doolude ɓe ɓen. On tuma Sarata weltii moƴƴa, o wewliri ballal lanɗo njaatigi ben makko ngal. On tuma ɓernde makko nden hentii, o taƴiti foofaango kadi, o jarni mo moƴƴa, o weltanii mo. On tuma Sarata mooɓindiri surgaaɓe makko ɓen fow, haalani ɓe ko honno gere on eɓɓiraa e ko honto o waɗata e ko honde tuma o waɗata. Sarata anniyii gollitiray ganndal ɓale fii yo waawu gañaade, fii yo waawu foolude oo gaño makko. Tawi non hino woodi defte ɗe o janngi e juuɗe ben makko. Himo yahi kadi janngoyi e juuɗe oo mawɗo debbo ko hawre nden tun o habbii, o holla oya ko o meeɗaa yi'ude. Hakke man ko Sarata anniyii kon, hoolii, deesiɗi kon, ko hay sagataaɓe ɓen hino ŋalɗi e makko. Ko honno debbo wa'uɗo nii, fotoowo nii, suusiri teeɗagol hawre fotaynde ni'i? Iwtirɓe ɓaawo makko ɓen fow ɓe jaɓani mo fondo ko o fondi kon, ɓe inni ɓe foolay si Alla jaɓi. Ɓaa yehii haa hawre nden ɓattike, jemmaare goo, Sarata hino jokkondiri sukaaɓe kelɗuɓe, eltiiɓe, himo jinndida e maɓɓe ko nder saare nder ton, himo hoolina ɓe, himo tinndina ɓe ko honno haɓirtee. Sarata yehi haa o hooli, o faami kanko tigi wondema surgaaɓe makko buy hino woodi huluɓe, hiɓe huli hawre nden, sabuna hiɓe sikkude o foolata. Kono o haaɗaali tun ko o faami ɗon wondema ɓe huli, o ari o yewtitii ɓe haa mo kala suusiti hawre nden hakkunde maɓɓe e ayɓe maɓɓe ɓen. E nder ko ɓe jinndata nder ton kon, o ari o fotti ɗon e paykun jiwun. Kun paykun jiwun ɗon, wa fewndo ben makko waretee, hari himo ɓuri kun toowde seeɗa tun. On tuma kun paykun ɗon wi'i, "Ko an woni lanɗo men on. Ɓee ɗoo arii hino faalaa haɓudude e me'en. Min neene an wuuraa, ben an wuuraa. wuura, ko honno min kadi mi daɗirta e ngol ɗoo? On tuma Saarata wi'i, wata a hulu, si Alla jaɓi, en foolay, hay e gooto arataa ɗoo foola en ko nder saare men, yo ɓernde maa waalo. On tuma Saarata yaltini ɗon goɗɗum hino jalbi sal, o inni jogito ɗum ɗoo. Si yehii haa tawii gaño ɓattike ma, hino faala maa warde, a fewtinay ɗum ɗoo e makko. Jiwun kun inni awa. On tuma ɓaa Saarata arti, o jooɗodii e ɓattiiɓe mo ɓen, o yaltini ɗon kaydiiri, himo hollira ko honno saare maɓɓe nden fotata yaajude, ko honto woɓɓe daroroyta, ko honto ɓe accitirta laawol, si tawii yehii haa gere on rooki, ko honto woɓɓe yahata sakkoyoo. O wi'i ɓe non kon ko o woni ɓe hollude ɗon, ɓee ayɓe maɓɓe ɗaa anndaa ko honno leydi ndin waalori. Si ɓe hewtii, ɓe majjay. Saarata hino anndi ko e ndee hawre ɗoo tun o rewata, o danda yimɓe makko ɓen, o danda hoore makko, hara ɓe wonataa yimɓe jaasinteeɓe, fodde himo ko laamu. On tuma o hoolii, o weltii. Ɓaa o annditii ko honto e honto o rewdaa, ko honɗum e ganndal ɓale o okkaa, o ɓurtii hoolaade wonndema o fooletaake e ngol ɗoo. Ɓaa yehii haa weeti, ko naange ngen helata calɗi, tawi ɓeya ari, hiɓe waɗi koneeli koneeli, hiɓe ardi e pucci maɓɓe e jaasiije maɓɓe. Hiɓe iwra ko naange ngen fuɗirta ton, nduggu ngon hino ardira wa waabiliire ndiyan, hiɓe yaara doole, hiɓe anndi si ɓe hewtii ko saare, ko nde wootere tun ɓe yewa ca'un kun. Tawi jaka ko Saarata yahunoo ton, on mawɗo debbo ɗon, maazii mo o jonni mo on, o njanɗinay Saarata haa o fotondira e saare maɓɓe nden fow. Hara hay e gooto rentaa mo. Jaka wa fewndo on tuma, Saarata wontii neɗɗowel moolanaangel, hino haynoo koy yinkoy, hino doga, hino ara. On tuma o fonti junngo makko ngon, o janngi ko o janngata kon, maazii makko on fuɗɗii yaltude. Woni seeɗa tun, jiɓi liɓi naati e ayɓe makko ɓen. Tawi jaka kon ko acciti ɗon, on maazii makko ɗon, hino wa'i wa hoggo howayngo saare makko nden, hoggo ngo ayɓe ɓen yi'ata. Tawi wa fewndo on tuma, ɓee ayɓe Saarata, ɓe anndaa si tawii ko jinna ɓe woni haɓidude, ɓe anndaa si tawii ko malayka ɓe woni haɓidude. Ɗi yehi haa pucci maɓɓe ɗin wuggike, ɗi yahay haa nokku tun, ɗi dartoo, a sikkay ko goɗɗum ɗi mbooti. Woni seeɗa tun, hooreejo maɓɓe on dartii kisan. O ŋalɗi ko honɗum e ganndal Saarata waɗiri ɗum ɗoo. On tuma o inni, hay si tawii doo mi luttay ndee hawre ɗoo, mi yiltortaa ɓaawo. On tuma kanko kadi o noddi karamokooɓe makko ɓen, mbileeɓe makko ɓen. O inni yo ɓe eto etete ɗen fow kamɓe kadi ɓe waylita ngal ganndal ngal Saarata waɗi ɗoo. On tuma non mo kala fuɗɗii yaltinde ganndal mun ngal, gannde ɓale, si tawii ko fiɗugol korte on tigi waawi, gollitira ɗum, si ko kence on tigi gollitira ɗum, si ko ñanneyaagal, kala ganndal ɓale lanɗo kala e maɓɓe hino gollitira ko jannaa kon. On tuma Saarata o wattunori yeli, o ndaari o tawi oo lanɗo ɗoo kadi o acciraa hoore makko nii, hino woodi ko o addori. On tuma o tawi ko samakale yaltaama, il faut o yaltina soobee on. Ɓaa yehii haa affaire on fuɗɗiki ruukude, on tuma Saarata memini wondiiɓe makko ɓen fow, mo kala waawi waɗde sifa ko o waawi waɗde kon kanko kadi. Yehi haa tawi jooni hawre nden, a yi'ay tun goɗɗo hino suppitoo yeeso maa, a anndataa si tawii ko ko leydi o iwri, maa ɗum si tawii ko ko kammu, a yi'ay tun himo ara, arda e aalaaji makko. Ko non ɓe gerdi haa tawi ganndal ngal Saarata jogitii ngal, ngal o jannaa ngal, hino ɓuri few oo lanɗo ɗaa. Woni seeɗa tun, Saarata yiltitii, o fuɗɗii taskaade konu ɓee ɗaa ngun, ko honno ngu fotata, ko honto ɓe haaɗi, e no ɓe fotata ɗooɗirde non. On tuma ɓaa yehii haa o faami, o waylitii kadi, o woniti kadi neɗɗo moolanaaɗo. Tawi jooni, Saarata ko maazii makko on tun o woni gollitirde. Nde ɓeya ina feƴƴii kon ko o bugii ɗon, hara o bugitike goɗɗum goo kadi. Sagataaɓe tun hino iwtiri ɓaawo makko, mo kala hino waawi fayda ko o waawi kon. Ko non ɓe gerdi haa o acciti ɗon goɗɗum goo, tawi ɓee ɗaa ganndal maɓɓe ngal fotataa non, wuminɗinay ɓe kadi, ɓe waawataa yi'ude. On tuma ɓaa o accitii ɗum ɗon, tawi ayɓe makko ɓen jooni, ɓe wayrayno hiɓe muti, ɓe ndaara ɓe tawa ɓe rentaa ko ɓe fokkiti ton, maa ɓe anndaa ko honto ɓe iwri. On tuma ɓaa oo lanɗo ndaarii tawi ko Saarata jogitii kon hino hawnii, o inni jooni yo eto o forsa haa o ndaara so o ɓattondiray e Saarata. Wa fewndo on tuma ɗon himo seytinani Saarata moggo woo o waritike. On tuma o etii ɗon haa o ɓattondiri e Saarata seeɗa. O inni ko ngal ganndal ɗoo gollitirɗaa haa warɗaa njaatigi an, si en ɓattondirayno, a anndayno on ɗon ko giɗo an. On tuma Saarata itti niɓol ngol, o darii o fewtondiri e oo lanɗo wonɗo mo haalande sifa ɗii konnguɗi ɗoo. On tuma Saarata wi'i ɓattiiɗo makko on, jooni saa ɓee ɗoo, jaraa hiɗen gollira ganndal ɓale. Ƴettee aalaaji mon ɗin, aron jokkon lan. Hollen ɓe hiɗen ɓuri ɓe doole, hiɗen ɓuri ɓe ganndal. Ko fewndo on tuma doo, ɓee ɗaa heɓi feere ɓattondirgol e Saarata en. On tuma non ɓe fotti hakkunde. Saarata sikkay ko e geri tun o jibinaa, hakke man ko o waawi piiro. Ko oo ɗoo ɓe wi'ata debbo wawɗo gorko. Ɓaa Ɓaa yehii non haa hawre nden ukkondiraama, mo kala hino sorti soobee, hino seytinani oya, yimɓe hino soppindira. Woni seeɗa tun, Saarata haynii non oo innunooɗo aray wallitoo mo, hiɓe arda doole e mbawdi. On tuma Saarata woni seeɗa tun, o yaltini maasi makko on kadi fii dandugol ɓen arɓe ɗon, wata hay e gooto e maɓɓe gaaño ton. Woni seeɗa tun kadi, oo lanɗo ɗaa kadi, o yaltini noone gandal goo kadi. Ɓaa o waɗii ko o watta kon, o meemii puccu makko ngun. Puccu makko ngun foti wa fii woo kangu kadi. On tuma tawi Saarata hino ƴawi ɗon e puccu, himo ndaara oo lanɗo ko woni gerude. O ndaari ɗon haa o fiɓi ko ɓernde makko, hay e gooto warataa oo lanɗo si wonaa kanko Saarata. On tuma o wippiti puccu ngun, puccu ngun fokkiti dogugol, ngu dogira no ngu faaliraa e no ngu waawiri. Saarata ko renti woo ko ko taƴata hoore oo lanɗo. Ko non Saarata dogiri haa ɓatti oo hooreejo maɓɓe fewtondiri kamɓe ɗiɗo. Ko Saarata ɓattotoo, tawi oo lanɗo ɗaa kadi o yaltinii noone gandal goo kadi, o bugike Saarata. Kono ko ɗun ɓattotoo mo, tawi o waylike, o yaltinii kanko kadi façon gandal goo. On tuma lanɗo on etii, o etii haa o ronki fii ndaarugol si tawii o waawitoto Saarata. Sabu na o yi'iri Saarata ɗoo nii, o hoolaaki Saarata iway ɗon hara waraali mo. O etii, o waɗi kala ko o waawi kon, kala gandal ngal o jannaa e ngal o nani fii mun. Kono ɗun haɗaali Saarata juuɗe makko ɗin, ko yiite woni yaltude e majje, ko o renti woo ko ko o warata oo lanɗo. Ko non ɓe gerdi haa a sikkay gandal oo lanɗo ɗaa, o yejjutu ngal fow, maa hara ngal meeɗaa mo nafude. Kala gandal ngal oo lanɗo ɗaa gollitiri, Saarata hendoo ɗun moncita. A sikkay sa wonaa gandal o waɗi. Ko non ɓe gerdi, ɓe gerdi haa tawi jooni ko kulle buruure ukkitii ko hawre. Hay e gooto anndaa ko honto woni ɗe iwrude. Ko non ɓe gerdi haa tawi moggo woo Saarata ronki. On tuma o inni yo gollitir kala gandal ngal o mari fii yo gaynude e oo lanɗo ɗoo hakkunde ɗoo e o losude. On tuma ɓaa o fiɗɗii ɗon juuɗe makko ɗen, takko ɗon foppu wonti yiite. Tawi jaka sifa ɗen giiteeli ɗon, maasi oo lanɗo ɗaa suusataa ɗin ɗon giiteeli. Gandal makko ngal fow sumi royti. Saarata yehi nangi mo, tufi mo, liɓi mo. Ko fewndo Saarata liɓi oo lanɗo, yimɓe ɓen fuɗɗii haynondirde. Ɓee adunooɓe oo lanɗo ɗaa, woɓɓe dogi fokkiti yiltagol ko maɓɓe. Wonduɓe e Saarata ɓen, mo kala fuɗɗii hoccitude aalaaji yannooɗi ɗin. Ɓee ayɓe ɗaa ɓe fow ɓe dogi ɓe yiltiti. Saarata en gañi, fooli ayɓe maɓɓe ɓen, yimɓe makko ɓen, hay e gooto fayda luttaali ko hawre. On tuma Saarata yehi ƴawoyi ko puccu makko. On tuma hooreejo arme on, kanko kadi o ƴawi e puccu goo, o ari takko Saarata. Ko non ɓe ƴawri ko pucci maɓɓe, ɓe fokkiti hootugol ko saare. Yimɓe hino jaɓɓoo ɓe, kellana ɓe, jarna ɓe, weltanoo Saarata sabu cuucal ngal o heɓi ngal e wakkilaare nde o wakkilii nden. On tuma ɓaa ɓe hootii ko pale, hooreejo arme maɓɓe on teddini Saarata moƴƴa, ɓurti mo yiɗude, ɓurti mo weltorde. On tuma hooreejo arme on inni ko: "Ayyo Saarata, mi weltanike ma moƴƴa. Si wonaano sabu gandal maa ngal e wakkilaare maa nden, ɓe hewtayno ɓe jaasina fii men ɗoo, ɓe wara en." On tuma Saarata inni yo ɓe jokkito golleeji maɓɓe ɗin, ɓe ndaara no ɓe tambitora saare maɓɓe nden, sabu na gila ɗoo ɓe hulaa hay e gooto hino ari yeeyi ɓe doole ko saare maɓɓe. On tuma ɓe golli non ndee saare maɓɓe, saare maɓɓe nde woni saare fotunde, saare welnde, saare weltornde lanɗo maɓɓe on. Saarata ko paykun jiwun finunookun takko ben mun, tawi ben mun ko lanɗo. Ben makko tindini mo, fillitanii mo façon gande ɗe lamɓe tun jannetee. Ko woɓɓe iwri ko iwri, ari yeeyi ben makko doole, wari mo, ƴetti yimɓe maɓɓe ɓen, naɓi ɓe fii maccinɗinoygol. Saarata, wakkilaare mun e yaawugol heɓugol hakkille mun, o inni ɗun ɗon luttataa. O etoto eteteeɗe ɗen fow, o ndaara si tawii ɗun ɗon iwiray wa bullal. O anniyi yeru yimɓe makko nangaaɓe ɓen, o danday ɓe ɓe fow. O jaɓataa hay e gooto letta ɓe, yeeya ɓe doole. On tuma o wallini sariyaaji, o nunɗi, o yamiri yo yimɓe ɓen nunɗu, yo yimɓe ɓen feewu, fii yo saare maɓɓe nden wonu saare ɓuttu e saare welo welo abadan. Haray hannde daalol men ngol ko ɗoo ngol woni e haaɗude. Histoire Saarata, jiwo ɓiɗɗo lanɗo, ko walli yimɓe mun, dandi ɓe maccinɗinegol, dandi ɓe lettegol. Haray en e vidéo goo kadi, si Alla jaɓi.